faaro men ko ɗemgal men, faaro men ko leñol men. sen ƴeewi heewɓe enen mbiya ala fulɓe ala ko mbaɗa ko en heewɓe fitinaji tan, kono son jeehi leyɗele baaɗe no Mali e Burkina e Niger, hande ardiɓe ɗen leyɗele ɓe goni ɗo goni koye ganumma, sabu gandanɗa hoore maɗa fulɓe ɓe koye munen koko anniɓe. hande ɓe jiiɗi jaam yo artu e nder leyɗele maɓɓe, ɓe ɗaɓɓe fulɓe jaam. leydi Niger général Mohamed Thiani Abdourahmane Thiani nana e kala e saaha wadde jewte muɗum so waɗi haala pular beele wiye fulɓe ene jiiɗi ɗum walla ene yiiɗi fulɓe. Burkina Faso e Mali kam fof ɓe ƴeewene ɓe beltiti e fulɓe. nden noon holko hannoɓe adorade ɗon, holko saabini enen fulɓe heddiɓe ɓe cikkuɗen leyɗele meɗen en joolaka toon ɓe darnen koyɗe mbatten haqqillaji koye meɗen haɗa ko heɓitiɓe ko heɓto en.